Fulbe bindere, fulbe aduna, fulbe Afrika. Funage hirnage rewoy worko, kala da pullo ayonte, hetta tandamde kajenga. Tandam de kajengal tabitan pulat andu bi fulbe fulbe bindere, fulbe aduna, fulbe Afrika. Funage hirnage rewoy worko, kala da pullo ayonte, hetta tandamde kajenga. bandiraɓe on calminama on jurama en jottima ɗo e bonji en calmini bonjinaɓe foof en nani wonde bonjinaɓe fof jaltina heɓe jaɓɓo télé men kono min gari tawi ko tooɓi ina waynine ko ɗum ɓuuri won moƴƴere nde miɗen mbawno ar tawa toɓani kono Allah addi toɓande ha paari min doori arde wadde télé men ari ƴewde ko bonjinaɓe kalata ko télé men ari ƴewde ko bonjinaɓe goytoto ko caɗele ndiyam bonji télé men ari ƴewde holno ɗum woori wadde min jiiɗi ko yaade min calmina mawɗo wuuro ngo so paari kala ɗo poɗɗen yaade jahen kala ko poɗɗon haalde kaalon kala ko poɗɗon min hollude kollon min kolla ɗum télé men ne kala ko foti haalde hen haala kala ko foti wallude hen walla ɗum dal woni ko addi min Allah jarama on jarama Allah jarama Allah kadi jarama de addi nde ɗo toɓande wadde bandiraɓe mbiyen oɗo mo ganduɗa ko bandiraɗo debbo tedduɗo ko kam aussi haaldata e moon haade min yettade min calmina o mo ganduɗa kam woni mawɗo wuuro ngo saabu saɗara e wuuro idora mo ganduɗa ko kam bandiraɓe foof desdi wuuro ngo wadde ko kam min garata salminde somin calmini ɗum ha paari ɗo poɗɗen yaade jahen tawi eɗen jahata ɓullito jahen to ɓullito tawi eɗen jahata dinguiral kala ɗo jiɗɗon hanti min dekkon micro ji moon kala ko poɗɗon haalde kaalon saabu min gardi ɗo tan ko yo on certe ɗeɗo caɗele ɗum dal woni ko addi ɗo télé men Allah jarama on jarama. Merci beaucoup. En tout cas, tout ce qu'on peut vous dire, c'est que les aventures continuent, les découvertes continuent. On a découvert une troisième personne qui va nous accompagner tout au long de cette découverte qu'on va faire à Boni. Boni, c'est pas une question d'actualité, ça a toujours été comme ça a toujours existé comme ça. Des problèmes à n'en pas finir, on l'a toujours fait. Des découvertes, comme je l'ai dit et je le redis. Allons-y, on vous laisse comme d'habitude et comme toujours, on vous laisse avec les images. On ne va pas trop parler, on va juste laisser la parole à notre découverte aujourd'hui qui va nous accompagner, la troisième personne du groupe. Merci. Bandiraɓe en gari ɗo e Bonji hande ne woni jeegom lewru juin hitande juillet hitande ujunaje ɗiɗi e nogas woni 6 juillet 2020 so tawi wiyama Bonji tawate koye nder département mo Kanel mais ko région de Matam ko commune de Bokilaji capanɗe 4 e ɗiɗi wuuro ina hen
kono capanɗe tati e ɗiɗi wuro ene hen taw joomumen ko wonduɓe caɗele ndiyam jarata jeeɗata hay hunde ko ɗum itti en Dakar wondude e télé meɗen sikki ala addi amen ɗo min gari koɗo min jeeya so tawi bojji woyama ɗo tan gonɗi ɗi timtat ko Dakar saabu minen wonɓe Dakar ɓe min koɗani toon ko ga min koɗi min mbiyata ko ni way ala ko caméra ɗi ko kamɓe cimtata foof saabu caméra kala ko filmi ko ɗum woodi ko ɗiɗo micro ji kaali ko ɗum woni ko woodata wadde min gari ko haalde min gari ko hollirde min gari ko yiidirde e moɗon ha tengti omo gonɗa kay Allah resni wuuro ngo woni chef du village min jii ɗum min calmina ɗum min jotto ɗum min ganda holko woni caɗele mum caggal ɗum ɗon poɗɗo haalde foof min mbeɗa ɗum micro min totta ɗum caméra haala yimɓe jeeyi kono paamon so tawi Allahu lamɗo o jaaɓi ma Allah rokki en woni eko wona koye dow mum ummade amen ɗo ruttade Dakaru ena gasa safara o heeɓe ko yen jaggodir yen tinodir komin hoɓɓe Allah hoɓɓe mon kono min gona hoɓɓe mon woni holɗum woni min gari koye mon kono koye mon kadi min jeeya ɗum noon woto kuule woto paaye ko minen e moɗon sikki ala joni joni naaten e galle o ha sototal comme ça tammin mayde wuro mum ko hollu haal beele ma wallu waylo ɗum taki min jiiɗi arde min kollira saabu ko hollira kam ko ɓuuti hollani fulɓe mbiyata ko so min kollori min kaali horaki so woodi mbo ɗum feƴƴi ɓerɗe maɓɓe ma won ko walla hen ɗum waylo ko ɗum addi ɗo ɓeeɗo wadde ko arnode tan yiide ko nanate ko e banggal ndiyam to min immi to ina woɗɗi kono ko sohlaji moon goni sohlaji amen sabu minen min gardani ɗo haydara min gonata ɗo kadi haydara kono so on gone jaam tan min gone jaam e fulɓe kadi ne mbiya kala ka yiyatana meeɗa dañ ka dañatana sa yi ka yiyatana tan meeɗa dañ ka dañatana on mbaɗi ngulanga fulɓe ne mbiya wulanga jemma noddi ko ballal wadde min gari ko wallude min gari ko hollirde caɗele mon wadde ɗum woni ko addi min ɗo e ngoɗo wuuro Boñji wadde dendagal boññinaɓe e dow inde télé men min calmini on min juurima on miɗa sikki tan mamin totti on omo suko debbo omo ganduɗa ko kam min gondi e lawol ngol woni bandiraɗo amen debbo kam nene kala ko foti hen ɓesdude ɓesde saabu minen kam ko ɗum tan addi min mamin keɗa chef de village ko haali so paari ma on kolloy min caɗele ɗe min jiiɗe e télé ji he ma on kolloy mamin keɗa kadi rewɓe ɓe mamin keɗa dal wuurɓe ɓe caɗele ɗe so paari ɗum ɗo fof min tagga ɗum min nawta min kollira min keɗo fotɓe wallude beel ma wallu sabu minen ko ɗum tan min coyni hen ɗum tan min jiiɗi hen chef de village min tottuma hono wiyete konngol ruttima e ma an tottino min konngol kono ngol ruttimo e ma après an andi no jaɓɓortoɗa hoɓɓe ma bisimilla moɗon ɓeydi fof d' abord min beltima no fewi ko wuuro ngo fof welti surtout kadi min en tant que chef de village mi weltima garal mo ngal ɗo no fewi mbiɗa ko luuka o jamma ko dari ko wallodirede min beltima hen fewi e garal moɗon ɗo ngal affaire caɗele amen e kala ko jiiɗon hen daɗɗi ɗo ɓuri ɗon bonde hande sinno wona no tooɓi sen jii cangol ko ma on jii rewɓe no gasirta ene guitti ndiyam nder gaabi mi sikki on image on jii ɗum ɓuri ɗon bonde o château mo jiiɗa o mahama ɗo joni kono fota wonde duuɓi kono fota wonde ko sikki déjà ko gasi joni hitande forage o château mo jiiɗa dari ɗo forage maha gil nden tugande ma hande hen ha ñalawma hande ndiyam ala e wuuro he hitande e école amen o plus de 400 élèves ou bien 450 forage o gas walla mbo ndiyam ala mbo gas o asaka mbo fiya seeɗa asaka eyyi ko mbaɗa lambragé force uji gonɗi ɗon ɗi won force uji ɗi min gasano pompe ɗe min gasanano 4 pompe amen gasano ɗumen noon 4 pompe ɗo ɓe gari ɗo ɓe ƴeewi ɓe guddiɓe tawi ala ndiyam waɗi ndiyam ko goto on ko seeɗa woni hen joni noon ko ɗum woni caɗele ɗe hakke kontono hitande joni forage o fonctionne pas wuuro ngo wuuri tan koye probléme ndiyam ɓe jahata ko 2 kilos 3 kilos tomi ɗo goto bidon 100 francs ɓe gadda ma ɓe jahat cangol to ɓe gasa ceenal ngal guitti ndiyam gonɗam ɗum to ɓe mbaɗa e joŋaji he ɓe gadda ɓe gaabi ko école o sukaɓeɓe collège ne fonno waɗede ɗo hay ɗum waɗede ko ndiyam ala école ko 450 personnes janggato ndiyam ala to ko biruŋaji ɓe ƴogata ko galle ɓe jaha ɓe yaha école ɓe jaroy ɗumen so gasi kadi ɓe garta noon ɓe ñalda ɗum kadi jiya usti e jangde nde adi ɗum ɗo fof ko hunde ganduɗa ko hamnide nder wuuro he hunde nde ganduɗa hamnide e nder wuuro he eyyi caɗele amen ɗe kam nomin kala komin kaali ndiwi ɗo
kala ko min kaali ɗum jiɗi ɗon on ngari ma dañ hen ko jiɗi ɗon ma dañ hen kadi ko kalanno andi haala goto heewani yonde kono so télé holliri radio holliri population hewɓe kolludi ene fota yonde wuro ngo joni ko 6000 habitants woni ɗon 6000 habitants en 2007 ene wawi joni taw waɗi argumenté taw ɓuuri ɗon anani ɗum ɗon noon wona ndiyam seeɗa yarata ko ɗum ɗon min gewni ewnama beele amin balle kadi ne amin daari hen kala dole amin foti kadi minenne kadi min beltima ko garɗon ɗo ko kadi e wallude min wadde appuyé encore beele affaire nden ene laaɓa kadi datta heɓano walliri min onon woni mato kay ɗum asa ha ndiyam ɗam wali ha paari ɓe doori wadde château d'eau ɓe doori wadde ɗo ɗo machine o wonata non ɓe ngari eyyi e tawi ɗo tan ko pompe ɗe ganduɗa amin pompe amin ƴooga hen seeɗa pompe goota ɓe ngari ɓe mahi château o ha gasi hay batte ɓe kasa mbi noon soɓe gayni maɓe gaddu machine ɓe gasa ɓe gasimo haw gasi ɓe goppimo ɓe gubbi tiwoji e nder wuuro he foof ɓe mbaɗi compte uji e nder wuuro he foof ɓe goppi ɓe mbi maɓe gar ɓe gasa maɓe gar ɓe gasa woydu forage o ɓe gasa ɗumen mbaɗa lamparage e londe he mbatta sarude wuro ngo ndiyam ɓe guitte ɗum ɓe mbiya ɓe mbaɗa ɓe dendine fosi ɓe mbaɗa contact ha e londe he sarwo wuro ngo ɗon noon ronka ɓe ngari ɓe ƴeewi ɓe tawi ndiyam ala ɓe goppi hande kono fota wonde enna way hay batte kon fof sino ɗum noon aɗa andi ko ɗum addani min lugde ɗiɗo luukaali kay ɓurti min doole mumen no feewi ndiyam kanko ala tan hay batte wuro ngo woni tan koye koɗɗo hay ndiyam ɗamin ƴoogata aba sa nani weeri guine ko ɗum ɗon jarata koye beeli ndiyam salte waɗa weeri guine wona ɗon jogoɗa buluuji ene jaa buluuji wona ɗum adduno ɗum riwama ha yeehi woto artiri yoɓe gaddan min ndiyam portable min jara minen min jeeya koye Sénégal ɗo joni commune o joni 42 village joni ni waɗi tuggande ma Ɓokiladji tuggande ma Cañaf ha Dagana ɗo goto fon jogui forage muɗum ana yara tuggande ma Cañaf feme guure amen ɗeɗo jiguindima won 18 village hay battalako woni ɗo ko e kadi kanƴe 18 village o fof ɗo woni capital kamɓe foof hunde mabɓe woni ko ɗo ala ndiyam hono wora eyyi Absatou a nani e ranga chef de village a nani luukali chef de village a nani ko laayi faade ɗam ɗo ndiyam oɗo probléme e forage waɗama château d'eau waɗama ɗo conducteur forage waɗama walla ɗo machine wonata kono ha joni ndiyam ala enen kam mbiɗa sikki koko kalɗen ko tan ko hono mbaɗaten ha Allah walla fotɓe ɓe waɗ mbaɗ enen ko ɗum woni ko addi en ɗo pour jaltone ɗeɗo caɗele onon ne mbiɗa sikki ko on jorto tan jogui ɗon hen wadde Absatou holko ɓesdata hen bandiraɓe non mais min gartami tan koko wi ko wonde ɓe jogui château d'eau ɓe jogui tiwo ɓe jogui compteur ɓe ngala pompe jaltinoje ndiyam min mi meeɗa ɗum yiide mi meeɗa ɗum nan wiyete kay ko pompe dañama château d'eau dañaka tiwoji ngala compteur ala ɗum min ko ɗum gandumi mais wiyede château d'eau dañama tiwoji mbaɗama compteur ala compteur woodi ko ndiyam ɗo yaltata ɗo asaka ɗum mi meeɗa ɗum nande ko bonji wadde bojji mon ñottima kamɓe ɓe mbiyat tan ko ɓe ngari ɓe jeehi ɓe mbaɗi ko holɓen hydrologique matam hydraulique matam ko holnden ɓe mbaɗi ɗum ɓe ngari ɗo ça même pas une semaine d' abord mais ko holnden ɓe mahi sato hikko waɗi joni presque waɗi toɓande ɗiɗi a waɗa déjà ndene joni ɓe gartani ndene joni kamɓe maɓe sato ɓe gartani ɗo hol démarche mbaɗɗon ndene joni démarche nden min mbaɗi ɗo ndene sato ɗe gasi nde femde joni aucune démarche min mbaɗani démarche goto amin ketti wonkoɓe namdi mon e haalis non ndemin mbaɗa sato première fois ndemin mbaɗa sato première ɓe namni première maire wimi gonɗen jogui 18 millions yomin mbaɗ cotisation 2 millions est ce que aɗa faami 2 millions o so mbaɗi cotisation 2 millions min mbatta 18 millions gona 20 millions min berso e matam wona apport tan est ce que aɗa faami joni noon min ƴetti 2 millions o ressourcita gonɗo France noddi 1 million rewɓe mbaɗi 1 million woni 2 millions wonte 18 millions ça fait 20 millions ça fait min ɓamɗo 3 personnes secrétaire maire en hen e conseiller municipal o jooɗi ɗo e yandude notable goɗɗo nana gajuuɗi Ablaye Ndongo e min chef de village min pokkiti min jii ha trésor Matam min berti kalis ɓe mbaɗamin reçu est ce que aɗa faami min mbaɗamin reçu
ngartirmi so nan ɗo hen goɗɗo mbami fof teppinel du France keddi ɗo nena ɗo suudam anani on tuma mbaɗi démarré après quelques mois ɓe ngari ɗo mbaɗi démarré château je ne sais pas si kalis o yaari koye démarré château ɗum kam mi anda ɗum toon kam wa andu toon ɗum kam min berti ɗum kam mi andi min puɗɗitima ɗum daw gasi tugande ma nden fem joni mi anda rende compte ala ɗo ɓuri ñanden noon ça fait maintenant 8 jours ou 5 jours 7 jours comme ça ɓe ngari ɗo ɓe ngari ha ɗo ɓe mbi ɓe ngari ko ƴewde tiwo fo sata ɗum ɗo pompe baɗɗe gonɗe ɗo ancien pompe gonɗe ɗo ɗe sono mbaɗi ndiyam mbaɗa ɗum contante e loonde min jeehi toon ɓe gudditi ɓe tawi kamɓe fof ɗe ngala hay batte gotal yaltin hen seeɗa ɓe mbi ɗum wona ndiyam ɓe mbiɗi joni noon ɓe mbi joni ɓe jaha nelnoɗoɓe to ko kala ɗum on wiyete ko mbo woni ko matam ɗo ko hiddorde woni guila nde ɓe jii ha jalno hen ɓe gar Fatima onon mi yii worɓe ɓe goytima chef de village haali goɗɗo e goɗɗo haali kono ko onon donoto panuji jiite ko onon jekkitta bidaŋaji gonɗi ɗiɗo o yetta onon gurdam hande debbo ɗo jamanu o tolniɗo e hande yimɓe jarata ɗo dewel tan e pan mu dong walla debbana gaabo tan ha ndiyam yalta ɗum kam no wayni ɓe jibinoy toon hen woɓɓe so jibinama tawat kamɓe mbiyata cordon o ene fiile dande he cordon o fiile dande he hen woɓɓe kadi hay plan CNT o ma ɗon keno yaltirde Allah e tourde nde tawat fayi dow ma docteur sippiri hen ha tampa so hawre ko jamma kadi sarataji ngala a dañata no jaaruɗa so jomum jibini kadi ɗum ko caɗele mawɗe gati wonde nde so arani joni andi ɗum so juuti jomum waɗi enseignement ɗon probléme o arata ɗum ko nen ɗon mi yiiti ɗum mi nawi mi artiri ɗum fof ko sabu nde jogol ngol waɗi ɗum gati sa ƴogoyi aɗa turi aɗa afto sa cowiɗo gueɗe kewɗe caɗele kewɗen ɗon en tout cas rewɓe hande ɓe gandanɗa fan yen gotel journée foof no woruno jarani huftugol kam jomumen kaala heɓata ɗum so ɗum yawti son dañi hay soko minitel gotel oɗon huftaki oɗon ñantu ɗon ñantima kam hoɗo ɓaari ɗon walla holko woni activité moon so yawti asde ndiyam ɗam journée ji ɗi fof min ñantota ko min mbatta comti min mbatta haydara ɗum kam min mbatta ɗum gati ñantotoɗa tawaɗa aɗa jogui ndiyam maɗa looti ha laaɓɗa golle ma fof no peewi aɗa gayni a golli golle ma gayni lottoɗa ha laaɓa mbatta comti ma jooɗoɗa ala ko yeeri lottata kono so ala ko jarɗa lottako joni onon activité moon gurdam moon foof ko asde ndiyam tan doroɗen paan journée foof caɗele foof ko paan ñalawma fof sa ala ɗum so joom woodi yaaɓe ngaaboyi so gaddi cooɗa kandi nogas soda holɗum bidon ndiyam bidon 20 litres be liɗo nogas kadi aɓe jaaha kadi gawde biɗoŋaji ɗi gon toon balɗi taw min dañani ndiyam ɓen ɗo jomum yaha ɗaminɗa ndiyam nen ara kadi soɓe gadi ɓe gadda kandiji ɓole ɓe mbiya ɓe soda fami gota e mon fof galle fof no wawi firade temedde jeegom par ñalawma e ndiyam ene ɓuura ɗon kay ene ɓuura kay bidon nogas sappo e ɗiɗon bidon sa addi ka ɓesɗo ka joom hirande bottade andi ɗum ñallatama saka walma joni a neli jomum yo ya ƴognoyma ɗaminima ma ar a jooɗimani suka maɗa jomum yeehi arti bidoŋaji ngala ndiyam caɗele ɓeydima wona beele pelleɗene joni won pelle ɗe gona laamuyankoje ɗe puɗɗuna haalde woni ONG des organisations non gouvernemental walla ressortissant ji wuuro ngo beele wonkoɓe pusi wadde par rapport e ɗeɗo caɗele yiɗde ñawdande on ɗum walla ɗene joni koko deƴƴa tan no deeƴa min goyti min mbaɗi fode kono min jiyani taw min jiyani min nanani bajjeno goo min mami mami artema pour namnadema surtout ko mbiɗa koɗo joni woni sukaɓe sene jibine cordon ɗum ɗo cordon filo e dane ɗe mais Seydi Sall chef de village an woni mawɗo wuuro ngo probléme aji gonɗi ɗiɗo foof te autorité ji garat gasa gara mbaɗa ɗum ɗo ɓe jaaha wadde son joɗɗima oɗon jewta ɓe kalanta mon ko koɓe goni koye dow mon walla ɓe cuuɗat mon walla ɗum ndeno min mi famani kamɓe tugge commencement ko dispensaire waddata o ɓe prend dispensaire o minen dispensaire o kese poule nan ɗo maha Macky Sall mahi nanama kese poule o mahama o gasi ça fait maintenant 9 mois o waɗama carotte o waɗama caani o mahama o gasi docteur arani minen ressource sami wonɓe France ɓe mahi bâtiment 4 chambres et salon 7 millions nana udda
min keɓani sage femme anani ɗum fof nan ɗo ko probléme kamɓe aroɓe ɗo pour affaire ndiyam ɓe so tawi woni eɓe jogui gonga minen min ganda ɓe gara tan ɓe kippiti ɗo ɓe mbaɗani hidorde neli min fewani feewi ɓe kippa ɓe jaaha ɓe mbi min wonde koɓe nelanoɓe arnoɓe ɗo ñande mi koko nelano so nelama sa ari a nelama sa yeehi arti kono ɓe gastata jaaɗo fof yeehi jooɗo kadi 6 mois 7 mois arane winda ko naggam e naggam ɗo no foti asede naggam winda yaaha gasi en jeeya noon ko tardimi gueɗe ɗiɗi e lowre ɗen gueɗe tardini min gueɗe tati tardini min e lowre mbiɗa andi kadi goho min ngala politicien mawɗo mone wonde e autorité wonɓe dow ɗum ko goho ɗimmel ngel min ngala patron PDC mon fota wadde investis ndiyam e leydi he taw comme no Harouna Dia en ma taw ko nande hono ɓen min ngala ɗum min ngala joom gandal mawɗo gandal joguiɗo gandal mona fota wadde hunde ha yimɓe mawɓe leydi ndi kula ɗum pour affaire gandal mum ɗe tati min reta ɗum waɗi mais par rapport ɗeɗo caɗele fof way on ngala ndiyam on ngala école poste de santé yahani debbo sono heɓto caɗele sukaɓe ɓe mbawa ñamde jara ko jiiɗi ko beela haade wuuro ngo ko village te village wonata koye nder commune beela maire o yaɓɓi koyɗe muɗum ari rende mon ɗeɗo mette woni hen certaine ko ari o yaɓɓi koyɗe makko rende men ɗe mette kono noon juutani holnden han holnden ɗum ko guiri rawane hikka ko ɗum fuɗɗi ko hamin jii ɗum o arani ɗo o arani ɗo onon on noddima ala o arani o noddaka o arani o noddaka o yii hakkunde to to Ngaboy toon ndiyam ɗam hino soto 1 kilo e feccere 1 kilo 500 1 kilo e 500 wadde ko saritaji nawa toon e sartaji balɗi sartaji est ce que goto fof jogui ko ɓundu mum walla belaɗo fof asada weeli belaɗo fof asada ko ceeno a bota tan ko ceeno ndiyam aɗa waɗa poti maɗa hotta joni noon min jiiɗi ko yaade toon min ƴeewa min tega hen guite amen après noon so tawi komin tawde joni kam toɓi aɗa so toɓi joni raki yamɗan wawi rewde hen eyyi kono mini kam somin jayi mamin ƴeew kam ɗo ɓe gabateɗo eyyi ko ɗum min jiiɗi ƴeewoyde eyyi bajjani goɗɗo ko nane dialal namnima mo ɗum minne min namditoma tan hande holko mbawɗa wullitade message mo gandanɗa naw foti aɗa wi ɗum oɗon jogui dispensaire mba ala sage femme mba ala médecin mba ala infirmier oɗon jogui sukaɓe tampuɓe oɗon jogui SB tampuɓe hande message ma mo mbawɗa wadde lancé tan ha yimɓeɓe gando mette mon ɗe ɗo ɗe mbawi hadde walla jiɗɓe monɓe wallu noɓe garata noɓe mbaɗata ɓe jotto minen kam e nder o saaha way dispensaire o nen ɗo fewnama min jiɗi tan koɓe mballa min safroɓe mawɓe gara soɓe gari kala ko wawi fewde neɗɗo kam hayso hoore mon muus wawi reggin ɗum nawa ɗum dispensaire ala kay ko haali haala jibino aɗa andi ɓuuri bonde fof kam ko affaire ɓesgu ɗon fof ɓuuri wonde probléme ɓuuri wonde dangereux aɗa andi affaire ɓesgu joni caɗele kewɗe ne kewi yaltude hen jomum ne ɓesna joni ha wona lewru caɗele ɗe gabbito ɗum fof nene hen joni noon minen ko ɗen caɓe ɗum min jiiɗi safranede gueɗe ɗe fof min jiiɗi ɗum kadi min jiiɗi wallede ɗum oɗon jogui courant min jogui courant onon en résumé ou bien ce qui est extraordinaire j'ai jamais vu ça j'ai jamais vu ça en fait ils ont tout ce qu'ils ont et en même temps ils n'ont rien ils n'ont rien un château d'eau bien construit bien bâti des tuyaux creusés des compteurs fixés mais ils n'ont pas de l'eau j'ai jamais entendu parler de ça j'ai jamais vu ça je voyais souvent des gens dire nous on a un chef infirmier, on a un médecin, on a une sage-femme, mais on n'a pas de locaux. Mais des gens qui ont des locaux et qui n'ont pas des gens qui soignent dedans. Jamais vu aussi. Des gens qui sont à 6 km, 7 km du fleuve et qui n'arrivent pas à avoir de l'eau sous prétexte que la nappe est très profonde, il n'y a pas assez d'eau. C'est hallucinant, mais malheureusement, ou bien c'est tellement triste, c'est ce que vivent ces populations-là, c'est ce que vivent ces gens-là. S'il y a des découvertes extraordinaires, il y a des découvertes qui font le cœur. Et ces découvertes dans Bogni, comme on dit en Pulaar, Bogni ne kewi parce que woni ko do halata ko ma yi. Donc ko hunde nde ganduɗa fulɓinide comme no baniraɗo debbo wiiri ni woni hunde nde assez tiwoji mbaɗe suudu safrirdu mahe sukaɓe no goodi tawa
goo ndiyam yaltata suudu safrirdu ndu ala cafrowo sukaɓe ɓe ngala ɗo janggi kala jannguɗo ha dañi entrée en 6e mataw ɓernde nene mum e bamum deƴata saabu jomuɗo janggi yetto ina yaha arta ina yaha heddo jangde mum no yaha kadi ina bono ko hunde hulɓinide nde laamu foti wattude gueɗal woni holɗum woni goo wonde nde Dakar e wonde nde Boñji ala ko sirdi ɓen ɗon ɗiɗo kamɓe fof koɓe citoyen en woto fof no jogui droit e nder leydi ndi sukaɓe ɓe ne poti janggu mawɓe ne poti labde ne poti laɓɓinde galleji muɗumen te ndiyam so tawi ala e gurdam aade ina wayno hay hunde gasani wadde enen ko mbawɗen wadde woni walludeɓe eerade e dow télé men oɗo mo gonɗen saabu ko télé men ari ƴewdeɓe travers télé men jawtinen message mo ganduɗa o yimɓeɓe maɓe jiiɓe ganda ko haalate ko no wiye ko woni ko Boñji wona gonga hanti ngol ɗon konngol foti hankkadi mayde gongol wuurto holko foti wuurde woni ko wuuri ko Allah wuurni ko ɗum woni gonga saabu kay adi kay wattinto donc paamen wadde Boñjinaɓe ena gondi e bojji no baniraɗo debbo wiiri ni donc paamen seyde village neni haali ko kelli faaɗa honorable député neni komin mbawi tongude tan woni komin jiikoɗo ina hulɓini te ko hunde nde wawa nadde hoore gam no ɗum way musde batanu jagguno ko min waɗi yo fayre hubbu lumiére yayno télé men yonti télé konino wataje pinal men gande men gonko men aada men ha joni gonɗen koye gonɗen ɗo koye pompe mo ganduɗa ko darnama ɗo guiɗe hitande ujunnaji ɗiɗi e jeegom woni 2006 par rapport e ko ɓe mbimen les habitants du village ndene joni o paani laabi kewɗi ɗi ganduɗa ɗi ko kamɓe pantan ɗum koye mumen wonande koɓe kalani men wonde so tawi ɓe panti ɗum wurata ko balɗe seeɗa kadi paanda donc ɗum ɗon noon waɗe mabɓe gonnaɓe aussi ɓe sumti ɗum sigi ala so tawi ɗuma o rotti eɓe mbawi haalande men taw koye hojom goto ɓe kaala ɗiɗo pompoji de 1 no ɗi poti e wuuro ngo holno ɗi darnira ɗo beela ko onon darni walla ko laamu darni ndene joni beela on jii e majji nafoore walla on jeyani eyyi on jeyani majji nafoore kala hitande diaspora o ene koyromo ko ɓuuri 1 million wonɗo 5 forage 5 baɗni 5 pompe maniro wona forage oɗo mo darɗino o 37 métres aɗen kam ɗum asaka ɓurɗo wiyede ne heewi ndiyam o 41 métres o ɓuuri woyde amen mo ɗum métre uji ɗiɗi woyde amen ndu min gasani koye amen ndu ndun asaka ko 2004 ndun ko 39 métres wona mayru nduno oɗa forage biyeteɗe heewi ndiyam mo ɓuri ɗum ko métre uji ɗiɗi aɗani firti ko asaka joni noon ɗum ɗo holko nafoore oɗo pompe manuel ko o ɓe gari ɗo ɓe mbi ɓe mbaɗani min sato ɓe gaddi bilan o ɓe mbi ko 66 millions wawi waɗede min jara il faut min mbaɗa 20% 20 millions min mbimi ɗum ɓuuri doole amen ɓuuri doole diaspora amen min jeehi noon min goyti maire o minen o chef village dari ɗo min jaade makko ha o fort Dakar kayitaji ɗin mbaɗa nde o wi yomin gaddu ɓe mbi yomin gaddu 20 millions min mbiyata trésor Matam somin bertima golle ɗe immo joni noon min ndendini 2 millions jomuru amen jogui min e makko jaadi ha trésor min berti rosi o nana galla men kanko maire o waɗi hen 18 millions golle ɗe jooɗi 6 mois ɓe garani caggal 6 mois o ɗo sato dari ɗo woni ɗo 9 mois ko raɓɓiɗi ko tan maire o kam waɗino hen mbaw ko mum premiére ɗum o haalin ɗum mais ni actuellement ɗiɗo hol nafoore majji ɗo ɗoɗi dari ɗi kay ɗo hande tomin goni hay batte nafata ɗi nafata moon hay batte gati ɗo wuuro ngo joyi gonɗi ɗo ɗi hay goto marchata hen so wona goto marchata hen on marcha joni on ko ɓe mbaɗi ɗum ko kono solaire 4 tonnes solaire ɓe mbaɗi dow to londe ɓe mbaɗa robinaji ɗiɗi ina bisten arde seeɗa ɗi goni ramu jiiɗon mbaɗo temetati peñoir ko on wuuro ngo foof toon joni noon ceeɗu o no saɓori seeɗa cangol ngol no waɗi ndiyam so ɓundu ko so asama ko 2 métres ɓundu ndu noon so asama yimɓe ne ƴooga hen nawɗo sare mum fof ƴooga oɗo période mo gonɗen ha wiye mois de janvier koto boni min goni kala ɓulli ɗi fof ubboto rewɓe jahata koye ceenata hen ngabo ne jahata merci Ça ne sert absolument rien du tout. Il n'y a pas d'eau. Quelqu'un peut appuyer pour voir, appuyer, vous appuyer. Vous pouvez rester là toute une journée ou bien toute une vie. Vous ne verrez que des pierres par terre, mais vous ne verrez pas une goutte d'eau sortir de là. Donc en résumé, c'est juste pour le décor et rien d'autre.
Ok, merci. eyi ɗo hannde adduɗo ɗo o kadi ko politique woni ɗo nden woɗɗateno ko roulement o so heeli minen amin mbawi wistande koye amen min mbaɗa hen guérés ɓe guitti mbatti watta hen kawus sa fi ñalawma goto tan kawus o bonat. Fulbe bindere, fulbe aduna, fulbe Afrika. Funage hirnage rewoy worko, kala da pullo ayonte hetta tandamde. Koye nder wuro Boñji en gari ɗo e ɗiɗo ɓulli ko wonno tinde e daari wonti gongo e nder Boñji woni holɗum woni gila e duuɓi temedde duuɓi kitale yahina ha ɓulli jejjita beele ni enen goodi kono enen ko jinoɗen e réseaux sociaux laatimo gongo woni holɗum woni tawde ɗo rewɓe e worɓe sukaɓe e mawɓe ena ngaabo gam heɓtade ndiyam Allah e bawɗi mum nde garɗen hawri koye ene toɓi taw ko iwonde ni mawde ɗum addi ɗeɗo gasɗe yubitade ha lesdi natti hen hande ɗi penguiɗi kono tigi en jii gasɗe goɗɗe ɗe ganduɗa ɗe kolliti en kay ɓeɗo guurina walla guuri koye gurdam mettuɗam musɗam ɗum ɗon noon ko hollirde gam yimɓeɓe paw hen guite muɗumen ɗum ko haalde beela naata e noppi yimɓeɓe beela jangga e jaam goto foof ɓerde muɗum ana feɗɗa wawa ummade e darade gam yaɓande Boñji etade ñawduɗe ɗeɗo caɗele dareɗam ɗo ndiyam ɗam jiiyoton gowɗam laaɓani ɗiɗi ɗam welani tati eɗen gandi bandiraɓe ɗam ɗo ndiyam hay ko laɗɗini ɗum weeɓani ɗum noon so tawi citoyen en Sénégal naɓe ha hande ene jokki e yarde ɗum ɗo e nder leydi ndi bandiraɓe mbiyen wonko hanani sikki ala minen min kollat mon min kalana noon wona komin mbaɗi wona ko woɓɓe mbaɗi ala koko Allah waɗi ɗum woni komin cimtatana noon ɗum noon ha amin gondi e Habsatou Tall no kemi wiide ni debbo jamdi femme de fer kañum nene ma eto artude hen taw kadi koye mbaydi gondi gam haalde hol gurnam ɗamin tawi ɗoyete e Boñji kono haade min gari sikki ala ko ma min jarda e mabɓe ndiyam ɗam esa caméra o oɗon daara en fait si je fais comme ça les gens qui vont me regarder vont me dire mais attends elle est en train de gâcher l'eau que ces gens boivent en fait mais non l'eau n'est même pas je sais même pas si ça je ne sais pas si vous voyez, mais en tout cas, ce qui est sûr, c'est que c'est assez extraordinaire et il n'y a pas assez de mots pour décrire la situation de cette eau. Les gens disaient que ça existe ou ça n'existe pas. Ben, nous voici dedans. Ben, voilà. Je n'arrive pas à m'accroupir, ni à rester assise, ni à rester debout. C'est tellement difficile. Tout à l'heure, une dame racontait comment est-ce que les femmes enceintes perdent parfois leur bébé, ou bien, parfois, elles ont du mal à accoucher. Le cordon ombilical, parfois, comment on dit non, pas le placenta, mais cordon ombilical. Oui, il enroule le cou du bébé. Du coup, à la naissance, c'est très compliqué. Déjà qu'il n'y a pas de sage-femme ou quelque chose comme ça pour les aider. Mais ce qui est pire, c'est que c'est dû à cette situation, à la recherche d'une boisson vitale, d'une source vitale, parce qu'on ne peut pas vivre sans eau. Ça fait partie de nous et on ne peut pas rester sans eau. Et ces femmes, ou bien ces hommes, ces enfants, qui boivent cette eau, moi déjà j'en ai bu, hein, mais j'avoue qu'elle est... Il n'y a pas de goût, ou bien elle est amère, ou bien elle est sale, donc du coup ça ne sort pas, on ne sait pas comment l'expliquer. Mais une chose est sûre et à retenir, c'est qu'ici, les choses existent bel et bien. Ce calvaire infernal existe bel et bien et ces populations le vivent au quotidien. Il arrive même parfois que ces gens-là n'arrivent pas à trouver cette eau aussi insalubre, aussi sale qu'elle puisse être. Il arrive parfois qu'elle reste 2 jours, 3 jours sans même avoir ce liquide tant sale et tant... Enfin, voilà. Je n'ai pas les mots pour expliquer la situation de cette. Je vous laisse avec les images. Hey bandiraɓe, on jii ko Absatou haali ko, on jii ko nan Allaji ɗi, kono fulɓe no mbiya kala ko nanata yiiru guite ma sa ronkani. Ɗum taki minen min gamani min gimmi ɗo min gari ha Boñji pour yiyoyde e haalde ko ganduɗa ko majjum min tawi ɗo. Wadde enen fof en jii en gamani en gari ha en ƴeewi ko layateno ko pour wadde vérifier ɗo gonga o heedi wadde onon fof on jeeni koye mon ko ɗo horaki hande koko toɓi
ɗum taki ɗum hewri ni ɗum taki ɗum waɗi ilali ɗum taki ɗum waɗi bali ɗum waɗi fof kono ko wana ɗiɗo ɓulli ɓe jarata wana ɗiɗo ɓulli ɓe gaftoto wadde minen kam min gari ɗo tan ko hollirde ɓe ganduɗa ko maɓɓe Allah rokki ɓe mbawi changeande ɓe on ɗon situation ɓe tina minen ko ɗum tan woni en gartam amen min cohlani hen haydara min jiilaki hen haydara kono miɗen jiiɗi situation maɓɓe change wadde dendagal bandiraɓe yoɓe gandu ko ɗum addunomin ɗo tawde min garde noon omo ganduɗa homo jeeya e oɗo zone homo jeeya e oɗo département walla bandiraɓe mum heɓe ɓaadi oɗo département min totta ɗum tan konngol kamne no haala hen holko yi ko ganduɗa hino muusi fittanu mum ndu wadde Saydou Wowa la parole est à vous. Jetti Allah neaɗo muɗum nde gummiɗen guila Dakar ha ɗo en gummito e dow jaam en gari ɗo dow jaam mais en jetti équipe o foof en jetti honorable député en jetti Hafsatou en jetti aussi filmoɓe ɓe foof maɓe jiiton ɓen film ɗo guila ɓe gummi Dakar ko guila ñande aljuma ɓe gonno ko Jolof toon to wiyete Biddi e nder ɗum ɗo noon caɗele bonjiɗe no mbayi noon to tolni ɗo noddumi Djiby Oldou kanko woni PDG télé men mbimomi Djiby Oldou min de diwanam min de to famille am woni to gure amen goni ene jogui caɗele ala e saago noon wadde ƴetten équipe o payen bonji filmen ɗumenam enen kadi mbaɗe hen hakke bawɗe meɗen ɗon o wi kam min mbino ni ko alarba min gara ɗo wi kam Saydou ɗum koye wadde hay ko noon wayi yoɓe gacci ko mbaɗatno ko foof pottamaɓe altina ƴetta oto goɗɗo pottamaɓe altina min potti hanki ko lumbel lano galle babol ɗo min kirti min mbaali galle oɗo galle Aliou Dembourou min pinino min gari ɗo e garagal amen ɗo noon amin jetta wuuro ngo foof gati amin mbawno arde tawa hay goto yaltani walla tawa ballami gati somin jiiɗi wallu ɗon taw on ballani min e ɗum yahata mais nak min jiɗi tan ko interpellede un peu quand même le président de la république gati kanko woni so welama hande ɗum ɗo fof ne wawi ɗum ɗo le président de la république ene wawi tawtinani min garani ɗo noon politique min garani ɗo ñingde neɗɗo min garani ɗo haɓade neɗɗo min gari ko wiide diwan amen wuuro amen nokku amen lowre commune Ɓokkilaji ene jogui caɗele mawɗe ɗum noon amin ñaagui laamu o yo wattu hen hakkille no feewi ɓeɗo jogui forage fof ala ko ɓuuri en maayo wiyama à 6 kilométres so wiyama noon kadi noon oɗo commune ndiyam ala less muɗum so tawi komi en gaabima en keeɓi ndiyam wonani hay en demi métre ɗum ɗon ɗeɓi hawnade seeɗa ɗum noon bandiraɓe eɗen ñaagui enen foof eɗen ndendi eɗen ñaagui président de la république e mbano pour enen kaɓomo gati omo andi eɗen gandi koye men jeeya eɗen gandi kadi kala nde ummino e gummima hayde noon kala nde ummino e gummima kanko noon hankkadi enen en tampi e foti hankkadi ndo yecciti en o wiya ko caɗele men ɗe son excellence le président de la république monsieur Macky Sall je l'interpelle directement mi wawano wasde haala ɗumen nam gati enen foof ken darino om nde muuse makko nde ɗum noon enen no muuse men en kadi foti nde o yeccito en enne kadi o walla en o ittan ɗeɗo caɗele so kamɓe gandi soko 6 kilométre maayo poɗ ndiyam kamɓe gandi so mbaɗo ko forage poɗ ndiyam kamɓe gandi kono noon gande combat o noon ko joni fuɗɗi o gasani tant que mbaɗnani ɗo forage uji tant que poɗnan en ndiyam jamma e ñalamma en garta ɗo ma en kiljinɗo ma kalɗum aduna Allah foof enen de ma en gandi ɗum ɗo ko koyere mabɓe hande so wiyama Sénégal to yarate ɗo ene wiya ko jeeye leyɗele ɓurɗo wonde développé Afrique jaret ɗon koto gaabi jaret ɗon koto ɓulli rewɓe ñande en jiiɗo temeɗe ɗiɗi pan ga hakki temeɗe nayyi pan ne mbaɗi rang pour heɓde ndiyam école aji ngala ndiyam ce n'est pas possible on peut pas tolérer ça e kadi oɗo combat mbeɗa ñaago woto ɓuftine il faut ko kaɓe ɗon il faut ko lowre fof renda il faut ko bonjiɗi il faut ndenda ko harde wona wotere tant que en ndendani ko kalnoma hanke heccañi ko tant que en ndendani tant que diwal ɗi ndendani toujours en puntete funti ɗi noon hanka yo dakko funti ɗi yo darto en natti wawde ɗum ɗo eyyi kono noon mi gaynta noon tawmi noddani le euro walla la star de cette affaire là ko o Dada toutes les vidéos man jiɗon ɗi toutes les photos man jiɗon ɗi ko kanko yaltini ɗum kanko baywin ɗumen noon hande so yeehi dans les réseaux sociaux ha hande enen en gari ɗo haale télé la gari ɗo yimɓeɓe fof gari ɗo ha yettima le président de la république walla yettima to wawi yettata fof ko o sababu makko ɗum noon ala e saago noon enen dokkemo konngol o haala pourquoi waɗɗonam hande o waɗi ɗonam ça pris en ampleur ɗum noon bandiraɓe tedduɓe onon ñaaga yafude assalamu aleykum bandiraɓe calminama on beltanama woto kala inde mum e yettode mum min dañi hen weltade no fewi minen boñinaɓe hande ɗo fof ko min jiiɓa gati minen boñinaɓe min mbiyataki tampu min mbiyata ko mayɓe kadi wona boñi ko commune Ɓokilaji fof no fotirno surtout ma noon minen rewɓe min ɗanata ko jamma min ɗanata ko ñalawma kandiji mbaari min gaabi mbaari min darte ngol ɗo cangol ngol nduɗo abune wayni debbo ara ga joni tawa joni a yeehi ndiyam ne ara an a miijota ko ndiyam ɗam hoore waɗa gon ara nawma aɗa maaya a miijota koye ɗum miijoɗa tan koko jarɗa eko jaruɗa sukaɓe ma eko lotuɗa eko lonɗa sukaɓe ma
ma walla sa umi ɗo paya woyndu amen ne waɗa métre uji 50 métre e métre uji 3 jaha pooɗa ɗe baale ka ceemere ndaade juuɗe amen ɗen mbayi par ce que min kalani ɓe gandi pooɗa ɗe baale gadda taw bagal ngal adata ko poti ɗuɗɗi a ɗanta ko jamma a ɗanta ko ñalawma kadi gona hen taw ka debbo reetu gara gati miɗen min jiji bino ngol cangol sabu ƴewde ndiyam min ji debbo dayi guppol ne yaha wuli beeɗi dañito ɓinguel ma walla jibina ɓiɗɗo ara omo arde ko ganduɗa komo goppire taw aɗa andi koye ndiyam hen gummete taw doole ala jaaha mbiyeɗa ya yam goppiroyɗa sukaɓe men hewɓe goppiri mum koko kalami ko lowri mum ne andi ɗum wona bonji ko lowri mum kadi minen ko lowri mum ala dañi hen jaam minen bonjinaɓe bonji kam ɓuuri bonde par ce que sa yi min dari min siidi ɗum ɗo min kaali o kilimo jaltimi ɗo min jaltiri komin tampi min lorimo min leftimo desa men fof mbaɗi daari saabu nangue holko jiɗɗon ni joni min jiɗi tan ko wallede e ndiyam min jiɗi ko wallede e ndiyam gati kala mo ala ndiyam ala ko woni dine ma wawa sellude ala ndiyam a wawa dañde hay hôpital saɗa daña hôpital ko ma daña ndiyam mo ala ndiyam hôpital wonta ɗon gati docteur arta to ndiyam ala amin jogui ɗo cuurel nen ɗo somin mbiye docteur aɗat kono so ari min ngala ndiyam so wonti ko ma ƴeewa kandi el ma walla cooɗa kandi nogas sa daña hokkata docteur galoto so debbo jibini ɗon dañata ko huppi hade ma ƴewde hôpital ko ma ƴeewa ndiyam minen caɗele amen ko ndiyam Allah jarama fulɓe windere fulɓe aduna fulɓe africa